O wi'an tun ɗum ɗo wattaake few. Ko ɗum waɗi woɓɓe goo no ƴetti wonde ɗum ɗon haray koko añaa, woɓɓe goo ƴetti wonde haray koko harmi. Wala kullin, ka harmugol ɓuri ɓattaade. So neɗɗo on ɓurdindin hakkunde ɓiɓɓe mum ɓen, sinaa ɗum haray ɓe o ɓurni ɓen e hoore mum, ani jaasinaaɓe ɓen, ɓe waɗanaaka ɓen, ɓen ɗon haray woni baaba gooto on tigi. Si hari o mara baaba gooto, haray o heɓi. Aha, ayi ko baaba en waɗi kon, en huwondiray? Fanken tun. Ay en huwondiray on, ngol konngol ɗon, ngol su'oyay ko neeɓi. Nde dambugal heedungal ɗon ngal, ko ngal watti 354, wi: "Babu tahrimi ihdadil mar'ati ala mayyitin fawqa thalathati ayyamin illa ala zawjiha arba'ata ashhurin wa ashrata ayyam." Dambugal yewtaygal wonde no harmani sonnaajo ka o heyno, o ɓolɗino, fii goɗɗo maayi ko ɓuri balɗe tati. Sina hara ko moodi makko. Si ko moodi makko, ko o ɓolɗinoto kon, ko o heynoto kon, ko lebbi 4 e balɗe 10. Maana ihdad ko ɓolɗinago, maana ko dooy, no faamorto noon. Ko sonnaajo on feññingol sunu e annde e maapaare, itta kala cuɗaari ko marno, ko tawata sonnaajo no parora, no cuɗora, fii yo gorko yiɗu ɗum, itta ɗum fesi wallina to, nami naa ɗum hilni fewndo ɗo. Ɗum ɗo, si ko o waɗiri ɗum ko fii goɗɗo no maayi, wonaa yo feƴƴin balɗe tati. Si ko ben makko maayi, kanko sonnaajo on, wonaa yo ɓolɗino ɓuri balɗe tati. Si ko ɓiɗɗo makko men maayi, si ko neene gooto men maayi, si ko yumma makko men, gila neeɓi kamɓe Aarabu ɓen, si tawii no goɗɗo, yani, hiɓɓiiɗo mo, siɗɗo makko, hiɓɓiiɗo mo, maa giɗo makko, hertiiɗo, si maayi, ɓe, yani, si ko sonnaajo, o konti o heynoto, o accitay itta cuɗaari ndin fof, koɗi noppi e koɗi e jawe e chaîne e ɗum ɗon fof, o itta toon conci moƴƴi fof, o wallina to, o waɗa lince, tawa yiiɗo mo o ina, "O ɗo, nde faatu, nde mayde o ɗo, nde juillet o sonnaajo, ndaari, hay conci ko o marno ko fof, a yiyata hannde mo ɓorno." Jooɗo tun fayda e yoomugol ma wullugol. Balɗe. Woɓɓe wona no yontere, woɓɓe wona jonte ɗiɗi, woɓɓe wona lewru. L'islam ari itti ɗum ɗon few, toŋi ɗum ɗon, inni ko hatti ko balɗe tati. Dooyi makko on ko balɗe tati. Quel que soit o mayɗo no wa'ani mo, sinaara ko moodi makko. Teno ko moodi makko, o heynoto lebbi 4 e balɗe 10. Fi honɗum? Fi dewgal ngal kañum no jogii khususiya, no jogii piiji ko hertori. Komo o wuurduno, o naɓidi e waɗide piiji ɗin fuu. Dewgal ngal no jogii hurum, no foti hara frontière mum on accane heɗɗaango seeɗa. Tawa naa yo sorto e ngal dewgal ɗa tun, o soroya e ngal dewgal ɗa. O waawi jillindira ɓiɓɓe, jiɓe ko hombo jeyi ɓiɗɗo on, kaka o iwi ɗa, kaka o yehi ɗa. No waawi bonnutugol